Ɓetil. Biiɗo men yo en goongɗin kala ko wuuri wattinta ko maayde sabu wontude ndaajoondi. Jooɗiinde e jonnde ko Bassirou Amadou Tidiane Ba, ma mbiyen Koda Ba. Nde ɗo jonnde ko teskinde e nder jonɗe men ɓennuɗe ɗe ngoowɗen jooɗodaade. Konngol feewde e giɗo, denndaɗo nguurndam mo poofirten e kala sa'a. On woni Juumo Ɓaleejo. Haalooɓe Pulaar mbii, giɗo ma ko giɗo ma. Giɗo giɗo ma ko giɗo ma. Gaño gaño ma ko giɗo ma. Gaño ma kadi ko gaño ma. Giɗo gaño ma ko gaño ma. Gaño giɗo ma ko gaño ma. Mo yiyata ustaare ma ko giɗo ma. Gittoowo geɗal ma, sa tawaaka, resan ma, jeyaa ko yiɗɓe ma. Nde naange fuɗi, fuɗe ɓernde ma, hiiri jamma ari waali e koyɗi ma, ɗum jeyaa ko yiɗde ma. Ɓannde ko belaaɗo ma, jaadiijo ma ko padoowo ma. Mbo ine memma metto, sa maayi so hulaani gite yimɓe ñaamete. Leelewal ɓerɗe ko haaltidde. Yimɓe ngona beyi, ngona baali, ngona nayi, ngaynondirta ko e hakkillaaji. Oɗon nganndi ne, pullo so aynaani mbeewa, aynaani mbaalu, aynaani nagge, heewi aynude ko hakkille banndum. So dunndu fuɗii hakkunde ɓerɗe, sikke alaa heen ko ɗemɗe laggotoo ɗum pertoo haa laaɓa cer, kono jammbere nelantaake. Yiɗde fuɗata ko e ɓernde, kono layata ko e la'al yeeso. Neɗɗo noon so dañii yiɗeede, yo jaggu e giɗo mum haa tiiɗa, sabu wonto gaño ma waali. Reedu wona yulnde toggaande e fayannde, kono so fasii wawnii tan suurkat e ngaandi yeeso feññina. Sabu fulɓe mbii, jooɗɗo ma ko mo njiɗɗa. Sabu yiɗde haɗata neɗɗo yiide ustaare giɗo mum. Anndi giɗo tikkat kono añcata. Mbeɗe yiɗnoo mi añcii ko fenaande, a yiɗaano a hewluno. Mbeɗe añnoo mi yiɗtii ko fenaande, a añaano a hewlino joomum. So aɗa yiɗa noon, yiɗ haa kaangeɗaa. So kaaɗi njehii cellii, heddoo ngoowka. So ngoowka duumiima, njurum tawa on heen. Pempeƴe njurum ɗe nduña mon haa kaaɗdi balɗe mon. Ko yiɗde woni hakkunde Allah e Nulaaɗo mum, wonaa jiidigal hay huunde ɓe njiidaani. Faam giɗo, yiɗde hoore mum haa tabita ko e timmal jeyaa. Fasnaade leñol mum haa sella ko e neɗɗaagal. E reende gille mum haa hisna ko cagataagal. Neɗɗo waawaa yiɗde hoore mum haa tabita, fasnoo leñol mum haa sella, reena gilli mum haa hisna so tawi anndaa hoore mum. Neɗɗo waawaa wonde maa dañde teddungal, horsinee, hormee, toownee e nder wondiiɓe mum haa e nder satiiɓe ɗum, so wonaa nde ƴelliti neɗɗaagal mum e gilli mum haa tabiti. Ruttitii e fasiraagal, reeni haa hisni. Ɗum ne aaɓnotaako giɗo so wonaa nde ruttitii e ne'aande mum gilli yummaare. Teddini leñol mum haa teddi, reeni fina tawa mum, fasni ko wonnoo tawa ko e mbaadi jokkondiroori ɓamtoori. Sawtowol ngol ko Kodda Bajo yummum. Mo bewre ɗeɓi boomde ngenndiyankaagal heɓitii, tawi seɓɓitii. Nde wonnoo hakkunde seɓɓitaade e feɗɗitaade, heɓɓitaade ina heƴa ɗoon. Kono hade heɓɓitaade, tuccitaade ne waawi lommbaade to hakkunde ɗo. Ɓetiin. Ɓiiɗo men yo en ngoonɗin kala ko wuuri wattinta ko maayde soko wontude ndaajoondi.